Moulay Ismail Diallo, mi salmini on. En salmitike. Hoorejo dawlaji ndentuɗi Amérique waɗi yewtere, ɗum ko Donald Trump. O holli faale makko fawgol jungo e nder nde nokkure innetende bande de Gaza. E yiyande moɗon, holko saabi yo Donald Trump ƴettungal pellital yo waɗugol hollitol ɗo? Kanko mo wawi sikkude si ɓen ɗon sendama ɗon, woɓɓe yaari sengo, ɓeya kadi yaari sengo, no gasa haray ko laawol waawayngol ɓuttinde. Kadi si tawi ɓay himo mari feere, ma wi'en Amérique no mari feere arugol golla ɗon, ɗum ɗon fof no gasa hara ko ndun soɓɓundu ɗon. Yewtere nden no gasa hara nde woopiti saa'i kadi arayno ɗon seeɗa, haray. Kono noon anndi waɗoowo entreprise, kanko ko tono makko on woni ndaarude. Ko entrepreneur jo, wonaa politicien jo, sifa ko politicien ɓe goo waɗata kon taaro yurnito nokkeeli buy. Donald Trump kanko ko mo holli, si tawi o ittiɓe yimɓe hoɗuɓe Gaza, ɓen ko naɓeteɓe Égypte wondude e Jordanie. Ko feƴƴuno ɗo, hooreɓe ɗen leyɗe ɓangino kamɓe ɓe yaada e nden feere. Kono Donald Trump holli kanko o waway yewtude ɓen ha ɓe faama, ɓe jaɓa nde eɓɓore. Ko noon woniri, ɗum ɗon ɗen tanƴini wona murandu welayndu fii. En yahata haa wi en wona ko gasata. Ɓay on tigi catorta noon. Kono noon mo no anndi taariika ɗon, ɓayda no waawi dow miijaade e nder hakkil mum e nder ko feƴƴi kon, haray ɓen ɗon ɓe jaɓata itteede ɗon, ɓe naɓire hay si ko ɗum to tigi de, ɓay haray wona coggu suudu ma ɗum ɗo faale kaalisi, haray ɓe pottorta ɗon. Ɓay ɗon anndi ɗon taw wona aaden gooto inni no jeyi ɗon. Ko ɗum waɗi haray, si a yewtiri ngo senngoɗa haa on nanondiri, ɗa kadi ko ma yewtide, awa tigi tigi on hay gooto kadi hiɗen anndi jaɓaali accande oya, ma accitande oya nokkuure ɗon. Ko honno leyɗe heddiɗe ɗe, leyɗe wonde ɗon ɗe, on yewti nden nokkuure ko tawore, haray lurral no woodi, poɗodiral mawngal no woodi hakkunde leyɗele, ko fati e diina, ko fati e leƴƴi, ko fati e noneji hewɗi. Ko honno leyɗele wonɗe takko ɗon, wano wa Arabie Saoudite, wano wa Iran, wano wa Qatar, Égypte, ko honno ɗe jaɓɓorta nde feere ɗo e nder ngal diwan? Felen ɗon miɗo anndi, e miijo an, ɓen ɗon taw yettiray ɗum ɗon wasi ko ɓe innata kon ka Luka Porto wasi ko défi. Ɓay ɗon on fayda no wi'e ko memetaake. Ko wonano ɗaɓɓeede kon, kono diinaaji ɗin ma ɗum ɗo leƴƴi wonɗi ɗon ɗin no tabitira ɗon. E si ɗi tabitii kadi, ɓuttu ngun kadi on tuma tabita. Ɗum ɗo wonno tigi tigi ko wona ɗaɓɓeede kon. Jooni noon, si tawi nde feere ɗo ma ngol laawol ɗo yalti, en anndi ɓen ɗon no gasa ko ɓe innata, wona ngon miijo ɗon kamɓe ɓe jogii. Ɗum ɗon wuren ko ɓe addoto innude taw ɗum ɗon waawa gasude. Kono noon ɓay kanko o inni ko yo yewte, no gasa si yewtaama, kanko e pehe makko ɗen ma ɗum e doole makko ɗen, o waawi sottinde ɓen ɗon e ɗin miijooji maɓɓe ɗi ɓe joginoo ɗon fayda wi'en woɓɓe ɓen hara itti ɓe heɓa, hara ko ɗum ɗon ɓe jogiti o waawi ɓe sottinde, hara eɗen heɗitiiɓe. Kono noon ɓen ɗon miɗo anndi ɗum ɗon ko laawol ndimu, ko laawol diina no hollirɗen noon, fayda ɗum ɗon welata accitirde ni tun. Donald Trump feññiniɗi konnguɗi makko ngal pellital makko, saha mo tawata bone mawɗo, fitina mawɗo waɗi bande Gaza. Cuuɗi wonɗi ɗon fof lancama sabu hare wonde hakkunde Hamas wondude Israel e nder ɗin lebbi hare mawnde. Hiɗen anndi noon Israel ko sinca ko hitande 1948. Caggal hare adnayankore nde ɓe inni Deuxième Guerre Mondiale, hare adnayankore ɗiɗaɓere. Ɗo kadi hare mawnde waɗi, bononda waɗi, ko ma nden nokkure watte si bani adama wawa hoɗde ɗon. Si hawri noon Amérique, dawlaji nentuɗi Amérique holli, e kañum ɓe ko ma egga, ɗe gandi ko kamɓe jogiti jawle. Mbele wona faale maɓɓe o laatoto? Fewndo ka tawata ni, hay goɗɗo tawa annda ittiri bonnere nden, goɗɗo tawa annda ittiri barmuɓe ma ko maayi ma bonnanaaɓe. Ɗum ɗon fuu tawa wowlaaka fii mum, haray fewndo ɗo ko hay yewtirgol ndun soɓɓundu ɗon no metti fii. Kono noon, si tawi woni ko fewndo ka tawayno ɓutti, hara tawi jooni awa hewtii ka inne jooni ɓuttungol lan e heɓike, ndaaren noon ko bonnanoo kon e bonnanaaɓe ɓen ɓay ɗon anndi, ɓen bonnanaaɓe ɗon kadi no ton, barmuɓe no ton, waranaaɓe no ton, ɗum ɗon fuu no ton. Awa ɗum ɗon hawtindire waɗe e nder horde wootere, yewte, ndaare ɗate, yaltintine, haa si hewtoyii noon ka innugol darnitagol cuuɗi e ka moƴƴintingol nokkuure, on tuma mo kala kadi adda miijo mum ngon, on tuma si ngon miijo ɗa addaama, no gasa haray no ngo nanoo fewndo on saa'i ɗon ɓuri hay fewndo ɗo. Ɓay fewndo ɗo ko ɓuri sattude kon ko tawata ko ɗum ɗon fof no waɗde hay gere on lannaali, si innaama woɓɓe ko yo itte ɗon, cuuɗi darne, hara kadi wonaa yo ɓe artu ɗon, On anndi ɗum ɗon fof haray ko muraadu wondude e satteende. Moulay Ismail Diallo, mi yetti on sanne, on jaaraama. On jaaraama RFI Fulfulde, haray en weltanike kadi wonɓe en heɗaade ɓen kala ka ɓe woniri.